bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe Yawpindi TV min calmini on ɗum barnon wonde dunde babadama nde kala min simbonde kelle gadande rubindo jayndi talata nayi lewru mars 2025 bismillah woni kelle gadande rubindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayndi gendire leydi Sénégal jayndi Le Soleil ɓe garti koye saison de la fièvre paludisme ɓe garti noon koye diwnuji ɗi ganduɗa ko ɓuri teskoyde oɗo ñaw biyeteɗo jontinoje ɗo e nder leydi Sénégal ɓe garti kamɓe jayndi Le Soleil diwan bo Kolda diwan bo Kédougou Tamba Diourbel e Kaolack ko diwanuji ɗi ganduɗa ko ɓuri teskede oɗo ñaw boros moɓɓe mbiyata jontinoje ɗo e nder leydi Sénégal jayndi Le Soleil ko dawi hande jayndi Rewmi Quotidien ɓe garti koye liberté dans le monde le Sénégal revient libre sous Diomaye on rapport mo ganduɗa arti to banggue aduna leyɗele ɗe ganduɗa ko bellitiɗe ɓe kolliti leydi Sénégal ene jeeya e ngol doggol e yiide jayndi Le Quotidien jayndi Le Quotidien arti e ko yetno noon licenciement to Ami Z to banggue wonande ɓen ɓorteɓe golle mumen toon to saktirde kamɓe yiɓirde gendire leydi Sénégal RTS yiide jayndi Rewmi Quotidien ko abbi ujunnaje tato ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe toon ko kañumen ɓora e golle mumen jayndi Le Verdict ɓe garti koy supposé détenir 4000 mètres carrés dans la zone des Filao on mo ganduɗa ko Serigne Bassirou Gueye moɓe kolliti wonande ko tumaɗo jogade ko abbi ujunnaje 4 mètres carrés toon to bande mo Filao to ngore e dande maayo hango ngo ɓe kolliti wonande kanko Serigne Bassirou Gueye omo hetta ngam wawa addude ko laaɓi e on banggue ɓe jayndi Le Verdict arti ha joni toon to Gabon omo ganduɗa ko général Brice Oligui Nguema ne wayno de laaɓi maje e ɗin sunguji lefol laamu baɗoji toon to leydi Gabon jayndi Tribune ɓe garti koye près de 3000 travailleurs envoyés au chômage par le régime ɓe garti ɗo e nder leydi Sénégal ko abbi ujunnaje tato ɓen ganduɗa ko gollotonoɓe ɓoraɓe e golle mumen ɓe garti e o saaha noon caɗele ɓe ganduɗa ko ɓen tigui goni ɓoraɓe o saaha garti ha joni e ko yete ko tan ngol doggol ngol ganduɗa to banggue wonande ɓesdugol ɓen ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal jooɗiɓe e gollani ɓe garti kamɓe Tribune toon te finance et budget holɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui mbaddanno malde o ganduɗa ko honorable député maire des Agnam Farba Ngom kame Dahirou Sarr on saaha mo laamu ngu holliti wonande eɓe ndewira ƴettude kopreje wonande rendo ngo jayndi Tribune ardi hen jayndi Direct News ɓe garti ko e Ramadan 2025 lewru korko nduɗo jagorɗo kalfinaɗo julago kanko Serigne Gueye Diop holliti noon o saaha leydi laamu leydi Sénégal darima ngam tigui wawde ha joni daranade ɓesguji leydi Sénégal to banggue wonande guura ka warti yiide wonande kanko jagorɗo ko abbi e ujunnaje 3.97 ton to banggue woni banggue maaro woni ko laamu ngu ne wayno heblini ko noon to banggue diwlin hani ko abbi e 62 ujunere ton to banggue wonande ton to banggue sukara ɗum ɗon ne kadi laamu ngu heɓanima ɗum kono kadi ha joni wawde rewindade to banggue ɓesdugol koye to banggue cogguji guura ka ɗum ne kadi laamu ngu nana rewindo ɗum beele ɓesguji ɗi mbawa tinde caɗele ko yetno to banggue wonande e ñamoduru hani ko hutorte e lewru korka ka jayinde Le Public ɓe garti koye on brosse o Sénégal caɗele teskugol wonande to banggue ɓen ɓoroteɓe golle mumen yiide jayinde Le Public on brosse yettima toon to Bowal laaɗe diwoje aéroport international ngal Blaise Diagne ko abbi ete medde joyo e sappo e nayo ene jogori ɓorede e golle muɗumen jayinde Le Public arti hen jayinde Li Quotidien ɓe garti koye procès en diffamation contre le juge Souleymane Teliko kucodiral makko tawi to banggue ñawore hakkude makko kanko Souleymane Teliko e journaliste Madiambal Diagne cour d'appel mo Dakar ko kayne wayno ene wayno arti e to kidgol wonande to banggue wonande en nden ñawore omo ganduɗa ko Madiambal Diagne taƴanaɗo lebbi 3 kaso tawi ko alda e mbuɗu nangue e yobde damorje omo ganduɗa ko Souleymane Teliko ko abbi e temedde 5 ujunere mbuɗu jayinde Li Quotidien arti hen jayinde L'As Quotidien ɓe garti koye prééminence des idéaux du Pastef dans la ligne communicationnelle et le gouvernement ɓe garti noon koye caɗele to banggue jalte hani haalulaji kamtorinɗe ɗe ganduɗa ko gaddoji pusgo hay caɗele tesketeɗe ɗe kala e saaha yoga e jaale kerɗe to banggue wonande nguɗo laamu ngu Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye e jaltolo mo ganduɗa ko Moustapha Ndiek Sare joguiɗo konngol laamu leydi Sénégal jayinde L'Observateur ɓe garti koye reddition des comptes la menace du double mandat de dépôt
ɓe ngarti koye Macky Sall e yaadiɓe mum caɗele mumen to banggue wonande nguɗo laamu ko yete ko reddition des comptes yiide jande l'observateur kulgol yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe e Macky Sall ministre uji hay ko nandi hen jogorɓe notade lawol kono kadi dumbede l'observateur arti ha joni e on combat dekkodiral hakkunde Sène kam e Franc yiide noon oɗo saaha ɗum laatima maɓe jogor wayno dekkodirde jayinde Vox Populi ɓe garti koye Moustapha Diek Sarré ngal jaltal ngal haalno e Macky Sall yiide chef de gang kamɓe wondiɓe mum e yiide kanko jagorɗo tawi ko kalfinaɗo konngol gouvernement mo leydi Sénégal o holliti wonande kan haala omo heddi hen kono noon o haalan ɗum e inde gouvernement mo leydi Sénégal ɓe garti kamɓe Vox Populi on kesso directeur général tonto douane caɗele to banggue wayloji hani itto teskaɗo tonto direction mbo douane jayinde les échos ɓe garti koye un autre acte majeur posé sur l'affaire DG Badji ɓe garti noon koye wargo mo ganduɗa ko DG Badji ɓe garti noon to banggue ɗiɗo ɓe ganduɗa ko ɓattinoɓe on mo ganduɗa ko DG Badji hanki o keɗama hani e losko ko wawde jokkude gam andude tigui wargo mo ganduɗa ko DG Badji les échos ati ha joni e moɓodiral ɓen ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe riwonoɓe e gollorɗe mumen kay mbaɗi ko yete ko fedde gam tigui daranade ko yitno noon to banggue wonande ɓoggol mumen ngol rewrani e lawol e yiide jayinde les échos jayinde Sud Quotidien ɓe garti koye persistance du vol de bétail malgré la criminalisation ɓe garti noon koye caɗele to banggue gujjugol jawdi ndi hayso tawi ngal kuulal ngal ganduɗa ko kay tigui waɗi criminalisé ko yetno noon e guyka jawdi ɗo e leydi Sénégal ɓe garti e laamu mo ganduɗa ko Macky Sall hayso tawi waɗano hutonoma ngal kuulal gam ha joni ko yete ko wadde criminalisé ko yete ko guyka jawdi hadani ko on saaha ɓuuri ha joni ɗum fakkide ha joni ɓe garti yiide caɗele mum e kala e saaha ko ɗum jibinta ko to banggue caɗele rendo hani e jokkugol guyka jawdi e yiide jayinde Sud Quotidien jayinde l'éveil ɓe garti koye soin de santé Elinkine ɓe garti koninkoɓe leydi Sénégal o saaha kay daari wallude ɓesguji ɓen ɓe ganduɗa ko Elinkine to banggue wonande cellal muɗumen jayinde Le Quotidien ɓe garti ko e renvoi massif de migrants en ɓe ganduɗa ko yinnoɓe yaade caggal leyɗele hani rewde taggo dan e maayo kadde ɗe ɓe garti toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie nde wayno nana fuɗɗo artirde jaysilde ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji Guinée Mali e ɓesguji leydi Sénégal ga e leydi Sénégal kono kadi wawde ha joni titinde e kerol mum hakkude mum e leydi Sénégal udirten kelle men gadani koye jayinde coftal ɓalli ƴewoyten ko jayinde Rewmi Sport ɓe garti ko e dikkodiral lamba sipiro hakkude mo ganduɗa ko kay tigui woni Franc e Sène ne wayno Jambar production ko kay tigui ne wayno ƴami on combat hakkude mo ganduɗa ngal dikkodiral Sène kam e Franc ne wayi yiide wonande jayinde Rewmi Sport ne wayno ɗum laatima ko ɓoyata omo ganduɗa ko Sène kam omo ganduɗa ko Franc ma cippir e ko yitno e to banggue wonande sipiro oji ɗo e nder leydi Sénégal bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe AOPD TV ko ɗum woni komin dobinnomo nde kelle gadane roɓindo jayndeji subaka hande o min dokka on aadi alarba janggo so hawre welede Allah.